weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takusana yoni to korko ƴeela to beelila gawɗi to lumbala ñalbi to fasu deɓe to basambula to madina alheri to gawinane to guetema ko on takusan juula ha to dal ceerno abou ahmada bachirou bam to beyruta awoyni ha to galle ceerno abou diallo to kiidire ko taari ɗum kala ene jeeya e gaddiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie hono ministre de l'emploi et des formations professionnelles o joddima en audience indira bureau ji makko e chef de coopération fedde union européenne to leydi Sénégal Juan Branco ko avocat franco espagnol taw ko avocat Ousmane Sonko nanganoɗo kay e ndera leydi hakkude leydi Sénégal e leydi Mauritanie to kerol to on cakonoɗo e ɗeɗo saaha kala o woppitama e oɗo saaha joni e mbadi liberté provisoire to leydi Mali président cour d'appel wondude procureur général mo wuro Khay kamɓe kala ɓe ƴetti golle mabɓe cérémonie patamli miijo waɗama tigui yesso teddugal mabɓe to leydi Nigéria ko suudu sénat hono suudu sénat woni sénateur uji leydi ndi kolliri tigui jadani ko fati neldugol koninkoɓe leydi mabɓe neldede to Niger waɗede toon guerre bisimilla to Burkina Faso to ne ko seɓɓitiɓe mbaɗi jangu mumen e to sara kewrol hakkude mabɓe e leydi Togo ko famdi kala fodde nogas joñaɗo wasi hen pittali mumen bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren aadi biladi salade aadi ɓiri furi fittude aadi ceerno Djiby Sy wi ko fittata aadi hakkude mum e hettiyankoɓe weltare ɓiɓe fulɓe andu diine maɗa ceerno Djiby Sy ko witti yanke ko safri yanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadino ɓalawal e denowal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safra fiiji kewɗi ɗi jiida ciirol an ko wayno kista fibroma dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne yawran ɓe wonɓe ustoraɓe gorago e yawɓe dahmitade kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafin yaltema ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo sa ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafin yaltema ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri woni suuna so tawi a waɗi no wirumani fodde temedere rafin yaltema ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usula bawɗe neldede kala leydi e kala continent neɗɗo wawi wonde taw ko ɓeydoje arsigaji pittoji dabruji ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wonande usuraɓe gorago biteɗe muuɗa hirde noon ko yeddi ƴeewa ƴettat joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani so wona noon wonduɓe rafiji ɗiɗi on janowo hoore walla mo wara siddeji bahɗiɗi hoore mum ha habba ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni omo tawi nder leydi Sénégal to wuuro wiyetego Agnam Siwollo waɗɗani collége keso wuuro ngo ma yiɗon galle goto nan ɗon ene waɗa karoje boɗeje koye nder on galle ceerno Djiby Sy tawate ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar an jiɗɗo waɗnede listihar ko indema inde nenema dokkatama o haala ko wonema ha mbiya yoni jiɗɗo waɗnede listihar wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere uguya dendagal noon leyɗele ñamoje CFA ko temedde nayyi CFA jiɗɗo waɗnede listihara ceerno Djiby Sy ne jogui numéro mum weev kadi ko numéro orange money ko 00 221 77 653 03 67 ceerno Djiby Sy ene wiya dendagal kilineɓe muma tawateɓe nder leydi Sénégal yiɗɓe jokkodire makko tawi ko appel normal e oɗo saaha joni ko numéro leydi Sénégal mbaɗata ko 78 163 24 82
so tawi noon ko yimɓe jokkodire makko to banggue WhatsApp ceerno Djiby Sy jogui ko numéro leydi Mauritanie ko 00222 mbaɗa 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andini dendagal kilineɓe mum wonde base makko to naktude ne golla ha no hannirta ni ne tawi ɗon min ñi ko biɗeɗo ceerno Alassane Sy ko labdude malade woni gadduɗo gollete ɗe no hannirta ni ceerno Alassane Sy noon heɓete koye numéro makko leydi Mauritanie ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal bandiraɓe mbadden dando faade makko musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe taweteɓe jokli windere kawisaji mawɗi kiɗo hen lekki mbiteki gorel teyya e dow meɗen hewɓe yaroɓe gorel te cettima ɗum dañi hen afiyaji mawɗi hay wone ñabbuji goɗɗi ɗi jangtono kay gorel teyya ɓe kolliti ɓe mbi alhamdulillah ɓen joguiɓe dogam cité ko wayno yaroɓe woni ñabbuji goɗɗi kala ɓe kolliti oɗo saaha kamɓe kala ɓe puɗɗima yitude hen koye mabɓe gorel te ko haako moƴƴo ko ala rewam ala effet ala haydara a wulnan ndiyam ma ha wula mbaɗa hen ko jamireɗa aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi ɓandu muma neɗɗo tuƴiɗo ɓandu mum sooru donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde endam jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah an lelotoɗo ha jamma jenga ɓandu jaaɗa sa ummima donka tinde ɓandu maɗa ngam ƴiƴam wasde dogde ɗaɗi maɗa jokkodire gorel te joni joni kettina hoore maɗa sa yeehi to site mabɓe internet a waɗi www.gorelte.com ma jangan hoore maɗa kala ko jangta e gorel te sa yiɗi jokkodirde tonggode gorel te so tawi gonɗa koto kiidira jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi gonɗa koto guuriki jokkodirta koye sohna Deni Ba mbatta ko 77 571 33 10 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi gonɗa koto Mboura Saydou Ndawa mbatta ko 77 388 21 88 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa +1 34 77 01 56 77 nototoma ko Abou Sow Kawral Fouta business +1 musidɓe tedduɓe jokkodiren gorel te dañen jaam kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hire mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e aaɓnde jeeɗiɗi lewru juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati walla mbiyana altine nogas lewru haran hitande ujunere e temedde nayyi e capanɗe nayyi e joyyi caggal fergo nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallama habruji men e ɗemgal pulara koto leydi Mauritanie puɗɗotoɗen to leydi Mauritanie hono la ministre de l'emploi et de la formation professionnelle biteɗo madame Zeynabou Abdallah o joddima en audience e chef de coopération fedde union européenne hono biteɗo Jean-Marc Dewperp ɓe jewtidi ko juuti noon ko fati e coopération woni jokkodiral e gollodiral moƴƴal gongal hakkude leydi Mauritanie hakkude mum e fedde union européenne noon ha tengti noon e fannu emploi e to fannu
fannu formation professionnel woni tigi heblude yimɓe no gollori kanko ministre o noon o yetti o jarni fedde union européenne darde muɗum ɗoftude e kala saha leydi Mauritanie e fannuji kewɗi ha tengti noon e oɗon fannu ko fate emploi e formation professionnel ene tawtora jonde nde noon hono kolaɗo kuuɓal ministére nde hono biteɗo Cheybet Habiba wondude e Sidi wondude e biteɗo Sidi Mawlouda e wondude Sidi Mawlouda e wondude e conseiller technique kalfinaɗo ko fati microfinance on wiye Fodje Diagana e conseillère technique chargé de communication ene wiye Aïcha Lekhala wondude directeur général de formation professionnelle hono Sidi Ahmed Eyoum e directeur des études hono biteɗo Mohamed Moustapha ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sen mima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗena Ousmane Sonko maire mo Ziguinchor gardinoɗo kaɗo excellent wiyetno ka Pastef tawateɗo oɗo saha kala e kasso guila ñande capantati e goho lewru juillet ko natannoɗo noon ko fati e gueddere ñamde e woni tigui ko fati e gueddere ñamde woni grève de la faim noon woni tigui gueddere ñamde o hollirama noon e oɗo saha joni hollirama noon o ittama toon e nder kasso toon o nawama to suudu safrido e mbadi service d'urgence hono bureau Pastef noon waɗi communiqué mum ko fati on alhaali ko ni tigui woni kono communiqué mabɓe lellori Pastef heeɓi kabaru wonde président mum hono Ousmane Sonko nangonoɗo e toñangue guilñen capantati e goho lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas tati ina soka to kasso mo Sébi Khotana sellani nawama to urgence ko adi noon kanko ko adi noon ko Ousmane Sonko ine soke omo selli omo wiwen haydara ala ko musannomo hayrafi goto ala tinnoɗo e makko Pastef ine andina Macky Sall e laamum yo gandu kala ko heeɓi président Ousmane Sonko ko kañumen goni responsable Pastef ine hetti docteur eɓe safroɓe Sonko kala ko keeɓi ko hesɗi ma kabru on Dakar ñande jeegom lewru utu hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati ko bureau Pastef national kañuma windi oɗon communiqué wona konngudama ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni Jean Branco ko avocat franco espagnol najo ko avocat Ousmane Sonko o jeeya ko nangonoɗo noon to kerol hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal ko cokonoɗo ɗo saha kala o woppitama e mbadi liberté provisoire joni jandeli kadi kolliri wonde o yaltinama leydi ndi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen yen ha to Touba e nder legal to Darou Khoudoss ko sagata goto wasi toon fittando mum o maayi noon ko nder galle goto e chef religieux woni tigui goto e galleji mawɓe diine he ko nder galle mum o woni galle sereɓe hen ko e nder galle goto o wasi fittande makko teskama noon o hollirama noon wonde ko piyaɗo fiyande musne no fewi ko piyaɗo kam caggal noon nde o fiya ko ɗon o wasi fittade makko sagataɓe nayo noon kañum tigui ƴettiɗon goskiki jaltini galle o cagga hollirama noon e nder enquête o ɓen sagataɓe nayo ƴettinoɓe goskiki kañumen kala mbiyama teɓoɗo saaha joni tawe to commissariat central mo Touba kono ha ɗo ɓe jaɓani haalde ha laaɓa ceera holkayi ko yooɓi fittandu oɗo enquête noon nana jokki hen ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar kabaruji men ɗemgal pulaar ha joni to leydi Sénégal jiyan ha to wuro witego lumbal balaji ne tawi nder département mo Matam e nder commune rural mo hoore fonde ko wuro mangono fewi saabu wuro ngo waɗi fodde ujunnaje 5 habitant woni innama aade ko hoɗe makko lumbal balaji noon heeɓi suudu mum safriɗo hesupul yadude e jamanu garɗuɗum yadudu e jamanu ko aleta hanki noon suudu safriɗu ɗum
waɗa inauguré woni tigui nde uddita ɗum suudu safride noon ɓe inni ɗum ko Farba Ngom woni tigui dispensaire mo Farba Ngom ardino cérémonie o noon ko El Hadji Malick Gaye kañum woni directeur général la GTPI wondude e tawtorede hono maire Farba Ngom wondude e maire Hoore Fonde hono Amadou Yehoba ene tawtora kadi e nder golle ene tawe tigui e nder galle sous safrude ɗum ene tawe hen dispensaire mbiɗen gardude jaadude jamanu wondude e maternité mum e logement ICP kadi ine waɗi installation courant ha timmi ha fayitude no fewi e nder suudu he kadi ne tawe hen appareil woni tigui machine taw ko machine baɗirteɗo échographie ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jeena ha to Madina Gounass noon to Madina Gounass to wuuro witego fet ñebbe alada hanki jeegomo honno tigui refto ɓen taw ko fedde andu diine maɗa ma en ketto cimtol noon taw koye fandu haala Ama Sambalo. Waaleykum salam wa rahmatullah. Ghalii Abuu Bah mi salminete soɓe weltare TV weltare ɓe fulɓe fedde andudine ma ko fedde darnide jangguinde e janggude ɗemgal men pulaar ɗon ɗo ɓundu e lawre ha Fouta. Allah waɗi kala hitande eɓe ndenta e nokku goto e guure ɗe gam mawninde gam kadi wadde ñalawma mo ganduɗa ko reftugol fodde alluɓe ko janggi e hitande he ko e ñalawma alete jeegom lewru jeeɗi ɓiɗu hitaji ɗiɗi e nogas tati e renta ko ɗon ɗo wuuro men fette ñebbe e gaddugol ceerno Djelal Djinnaba en rottoro nden jonde koygal e hamme Amadou Ly e Abdou Gaye e waldugol e kuɓal dendagal bandiraɓe e rewɓe janggo juɗɗe kala hen juɗal addi foddima ɗiɗi walla tato kamɓe kala ɓe deftima ɓe hen ko andudine ma defti ɓe hen ko risala ɓe hen ko capanɗe hadis ɓe hen ko tawi sesiraji din segalaji mo Seydou woni dendagal tawnoɓe weltare mawde noon kadi toɓɓere ñalawma o wonno ko ƴiwde fulɓe e bonal mumen hamme Amadou Ly koye nden toɓɓere mawde o jumpi wonni juɓɓe kala weltare mawde no feewi gueɗɗe kadi pamno fewi sen Djelal Djinnaba kalino kadi weltimen no fewi fodde jencude dañade e bandaɓe rewɓe kono kadi ɓassimo bandaɓe worɓe kañumen yo mbat feere no rewɓe mbaɗata ni saabu ko rewɓe tan jeeya en jangga diine o taw ndi koye pulaar worɓe andaka beele ko haajuji kewi walla ala ko holɗum kono kam ɓe mbasima rewɓene worɓene e mbaɗa feere mbaɗano rewɓe mbaɗini bandaɓe kala en beltima kono kadi jeeya ha fodde sappo e jeeɗiɗi yonti ko nden bandiraɓe kala belti kono kadi mbawi sakade ha mo woori bandiraɓe sehilaɓe musidɗo Amadou Sambalo fewde e weltare TV weltare ɗum andu diine ma. Ama Sambalo golle ma jooɗi peewi kabaruji men e ɗemgal pulaar ha joni koto leydi Sénégal keɗoɗen to consulat général tawteɗo to New York consulat général mo leydi Sénégal tawteɗo to New York waɗino jangu taw ko sukaɓe Sénégal naɓe honnoɓe seppoji men mbaɗino hen jangu ɓe bonni consulat no feewi ma en ketto cimtola musidɗo men El Hadji Cheikh Oumar tawteɗo to New York to dowlaci tentuɗi Amérique El Hadji Cheikh Oumar assalamu aleykum rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ghalii Seydi Bah kabruji men ɗo e New York ko ɓuri temtude tan ko jangu consul Sénégal gonɗo Manhattan sikki ala ñande aljuma holno habliri consul général El Hadji Mangan Ndaw wonde hedde midi 30 ɓe ƴettino pause kamɓe fof ɓe jeehi ewa ɓe garti noon ɓe tawi wonde bafal ngal ina dajjita ko wonno nder bureau ji ɗi ko fof ina bonna bonnugol kamnigol ha seeki aada sikki ala kanko hoore makko fayino ɗum wonde ñande talata won sukaɓe garno ɗon yidde wadde e manifestation ewno hewno wadde ni so tawi ɓe manifesti ɓe gayni ɓe dokkamo dossier o yittin ɗo foti yittinde ɗo ngolɗo lawol noon o noddi police noon mataw ari ɗon nden noon mataw eɓe garda ɗum saha foof ɓeɗo sukaɓe noon ñande aljuma teskima mataw ɓe jeehi gari ɗon natir goto ngabbi dow keeli bafal natirgal ngal on saha noon caméra nan ɗon filmiɓe on saha kadi ɓe naati nder ɓe bonni toon bonnugol kamnigol e oɗo saha joni noon kamɓe sukaɓe foof ɓe gon koye jiilaw omo teski noon wone mabɓe meeɗino jaggede kadi ina mbanno gueɗe kamtoriɗɗe ha ndewna ñawoji e oɗo saha joni kadi eɓe teski arɓe ɗon ɓe hono sappo e jeegom suka moɓe jiiltoɓe won hen ko arɓe hesɓe ngala hay kayitaji e no wiiri kanko le consul général o wi wonde ɓen ɓe utilise woni ɓen ɓe kutori yo balluɓe e ndeɗo henne bonande oɗo saaha joni noon kanko ne o holli mettere makko e ñaññere makko e finnere makko kanko El Hadji Mangan Ndaw le consul la
o habri bandiraɓe ɓe tan wonde gueɗe ɗe jettima laamu Amérique kono kadi ɗe jettima laamu Sénégal wona koye jiilaw kono ɓeɗo hen sukaɓeɓe e ndeɗo hen e bonande ɓuuri musdemo noon ko omo joguino mayɗo mo ganduɗa fonno nawtede dossier mum wonno ko e dow taabe o pour yidde nawtude ɗum ɓe beddima dossier o ɓe bonni dossier o kono noon kadi won suka ponnoɗo yaade vacances alano passeport wonno ko wannede passeport wonde kadi fofoof yaade menali baali ko noon kadi ko teski hono guila Amérique woni Amérique ɓe meeɗani teskade hono yimɓe ñaññi pinni ha naate consul mumen bonni ɗum noon fuɗɗima ngol ɗo henne lawol ɗum noon ko image mo ganduɗa wona image moƴƴo e leydi he kanko élage noon omo ñaagui yimɓe foof yo mbaɗ hen juuɗe men ballaɓe yiilade e ɓeɗo henne mabɓe ndeɗo henne bonande Seydi Ba ko ɗum ɗo henne wonno habruji men ɗo e Amérique ko ɗum ɓurno temtude hen musidɗo moon élage Cheikh Oumar ɗo e New York jarama Alhaji Cheikh Oumar golle ma jooɗi peewi eɗen mbiya yimɓe tan neɗɗo wawi ñamde tew tawa golani ƴiyal neɗɗo wawi wadde manifesta waɗa seppo mum tawa bonnani haydara ha tengti noon e kayitaji consul aji ko kayitaji ɗanniyankoɓe goni toon ko gueɗe poɗɗe renede kabaruji men ɗemngal pulaar ha joni to leydi Sénégal dadiɓe halfinaɓe ko fate nden ka e kisal maaje kaɗɗe ɗe leydi Maroc ɓe kolliri tigui wonde bateau jolnuno ɗanniyankoɓe tawa ko ɗanne suuɗere woni clandestin enen tawa ko ummornoɓe leydi Sénégal kamɓe kala koɓe Sénégal naɓe on bateau noon ɓe kolliri wi tigui aset ɓennuɗo o e nder maaje kaɗɗe ɗe leydi Maroc ɓe paabima noon ɓe paabima ɓe mbawi noon ɓe mbawi fabade temedere capanɗe jeetato e jeenayyi neɗɗo ɓen ɓe paabima ɗumen Allah dandi ɗumen kono e nder ɓen faabaɓe hen sappo e goho ene tampino feewi wona harɓe cellal ene tampi sanne ɓe noon tawe to hôpital mo Dakhla ɓe ƴeytiɓe kolliri kadi wonde ɓe ƴeŋtini ɓe gawi goskiji yimɓe joyo foof noon ɓen ƴeŋtinaɓe ɓe goskiji ƴeŋtinaɗi ɗi e dandaɓe tampuɓe kala kamɓe foof koɓe Sénégal naɓe e nder kamɓe kadi siftanaɓe fewi hollirama kadi e nder hakkude lewru juillet maynudu woni mi juillet fodde capantati clandestin taw ko Sénégal naɓe mayi e nder maaje kaɗɗe ɗe leydi Maroc taw ko fanoɓe to dongre Europe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to leegal yanto Pikine to leegal bitegal Chavanel de Pikine kotana musɗo waɗi toon ñande alkamisa ɓennuɗo mbiyen ni ko saali mawɗo saali kay gontuɗo musiba ko biyeteɗo be mo yette Bathily kañum ƴetti laaɓi o yooɓi fittandu musidɗo makko ɓinene makko mo hodduno e nokku goto biyeteɗo Essa Fadiga o yooɓi fittandu mum noon o yooɓiri fittandu o noon ko bone bottari woni tigui bone maaro kanko Essa Fadiga noon o arde noon o tawi tigui o tawi ɗo tigui ko bottari mabɓe bool mabɓe maaro woni bottari mabɓe ene ɓaddina ene arde noon tawa kadi ko kanko e musidɗo makko o Bathily kamɓe ndenduno o fiici maaro ko ha laawi haydara ala ko heddani hen musidɗo nden musidɗo arti noon namdi to gueɗal mum woni tawi o ñaami ha laaɓi ko ɗon ƴetti laaɓi yooɓi fittandu makko kamɓe noon kamɓe ɗiɗo kala koɓe ɗanninoɓe tawa kadi ko kamɓe ɗanniduno kamɓe jettidi e nder Dakar ɓe jippudi e nokku goto kamɓe ɗiɗo kala ɓe ƴetti nokku goto ɓe ƴetti suudu ɓe luwi kamɓe koddi hen kamɓe mbaldata e suudu wotoru eɓe luwi plat mabɓe ko kamɓe ñamdanno e kala saaha kanko noon hono biyeteɗo Bathily on ko gardien so tawi noon ko Fadiga kañum ko dognannoɗo cak woni tigui motoji ɗi hinde cak ɓe kamɓe noon hollirama tigui e oɗo saaha joni noon kanko baraɗo o noon ene yarano eddu kanko baraɗo o jibina noon ko hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e joyyi holliri hono no holliri enquête o kadi holliri wonde ko labɓe ɗiɗi o fiya omo labɓe ɗiɗi o fiya ko ɗum woni ko yooɓi fittandu makko barɗo hoore o noon e oɗo saaha joni ene taɓinnama e darima yeeso procureur de la république
république mo Guédiawaye kono kadi o kono ha ɗo noon andaka taw holto labiti woni l'arme de crime soit taw yitede ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaden haye jaɓɓima cérémonie ko fate joƴƴingol président cour d'appel mabɓe wondude procureur général mo wuro ngo hoorejo cour d'appel o noon joƴƴinaɗo e golle mum kesso omo wiye Amadou Moro so tawi noon ko procureur général kesso omo wiye Husseini Traoré ko ñande tati lewru août gonɗen du wonno cérémonie e tawtorede secrétaire général du ministère de la justice et directeur cabinet gouverneur mo haye autorité ji kewɗi noon tawtorama oɗon cérémonie hono procureur kesso o lomti ko biyeteɗo Hammadoun ɓurɗo lolide ba lobbo ɓurɗo lolide ba lobbo guindo o tawtorama on kadi hoore mum mo lomti o tawtorama cérémonie o ha joni ko leydi Sénégal leydi Mali keddoɗen jagorgal kalfinaɗo ko fate julago woni ministre du commerce de leydi Mali ɓayyini communiqué mum ñande ɗiɗi lewru juko gonɗen ɗum omo jertina noon dendagal commerçant ji guila yeweɓe en gros ha yeweɓe détail kala yo gandum kala nangaɗo kay ene ɓeydi ko fotino dirham ko fotino tigui no gabbel zara e coggu sukara yo andu koko fawate ko amre fawno ha forti koyɗe o holliri noon prix en gros ko fate sac sukara mo 50 kilo on noon wiya ko yo yeeya ko 30 000 francs CFA woni ujunnaje jeegom so tawi noon ko prix détail kilo sukara yamira yo yeeya ko 650 francs woni temedere e capantati mbuɗum taw ko francs CFA directeur général du commerce noon rokki numéro uji ɗiɗi taw ko numéro uji vert woni tigui ɗi numéro uji hay sinno ala crédit aɗa wawi noddude hen ɗi numéro uji noon ko wonande kay kala tinaɗo commerçant tinaɗo woni yeeyoɓe en gros walla détail ene yeeya prix ji kay ɓurɗi ɗiɗo prix ji ɗi laamu ngu rokkiri yo noddu ɗiɗon numéro uji taw ko numéro uji vert ɗi numéro uji noon hen numéro goto ko 36 088 numéro goɗɗo ko 36 099 ko numéro uji noon taw ɗiɗon numéro uji noon ko brigade mobile taw ko renoɓe ko fate cogguji e nder nokkuji ɗi kala ha joni ko leydi Mali keddoɗen jeen ha to wite Kouri douane mo Kouri e gardugol inspecteur général Amadou Konaté ɓe teɓima koliji taw drogue ɗi hinde cannabis hen koli ko koliji ɗi ɗon koɗe temedere e capanɗe jeegom e jeeɗiɗi brique cannabis hen brique kala ene peesa kilo en kilogramme ko ɗum woni ko brique kala peesata mbiɗen ko temedere e capanɗe jeegom e jeeɗiɗi fitti ko temedere e capanɗe jeegom e jeeɗiɗi kilo drogue mo hinde cannabis ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Mali ko to leydi Burkina Faso paɗen no hewo ene tawe sara wuro witengo bitu ene tawe to hakkude ɓajo funnague seeɗa leydi Burkina Faso waɗɗani keerol hakkude mabɓe e leydi Togo toon ko seɓɓitiɓe mbaɗi toon jangu mumen ñande aleta hanki jeegoma e lewru août hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas tati ɓe mbari to noon fodde nogas joyo neɗɗo ko ɓuuri hewde noon e ɓena waraɓe ko commerçant ji noon ɓe jani kadi fodde sappo e joyi oto taw ko autoji transport jollunoɓe ɓen commerçant ji umminoɓe luumaji mumen ɓe mbawi wujjude kala koɓe jinno e ɗiɗon camion ngaji ɗiɗo autoji ɓe dutti kadi ɓe duppi ɗiɗon autoji mbiɗen commerçant ji ɗi kala ɓe ummino ko jeere woni luuma to wuuro witengo Sinkanse waɗɗani kerola hakkude mabɓe e leydi Togo koto leydi Niger paɗen laamu leydi Niger ɓe holliri tigui ñalawma hande o walla mbiyen guila hanki caggal 0 heure ultimatum mo CEDEAO rokkunoɓe guila nden timmi kamɓene ɓe kollirino dendagal espace aérien mabɓe kala koɓe udduɓe woni tigui haylana diwa woota fota hande tigui weyde e taarinde mabɓe tigui espace aérien mabɓe délégation Burkina Faso naɓe noon
wondude e Mali naaɓe ne tijja ñalawma hande o tigi e ndera toon to ñaamen lamorgo leydi ɗi taw addotaɓe ko addude soutien mabɓe e hollide tigi wonde ene jaade mabɓe kamɓe koninkoɓe koto leydi Nigéria cakkitoɗen kabaruji men to leydi Nigéria no suudu Sénat ɓe kolliri tigi wonde ɓe jaɓani ɓe jaadani kadi ko fate noddugol militaire uji leydi mabɓe to yo jambaɗoya guerre to leydi Niger ɓe kolli noon saabu guerre ko perte bonde wonanta leydi ɗe ɗiɗi kala ha tenti noon e ɓen taw ko hotɓe kerol hakkude Nigéria e leydi Niger kamɓe noon ɓe kolliri tigi wonde ɓe jaadani tigi ko militaire uji ene nelde toon ko hanki jamma noon minuit ultimatum CEDEAO dokkuno général Chiani e yaadiɓe mum gasi ha laaɓi CEDEAO noon e hollirama tigi ene ɗamini joɗade batu muɗum taw ko batu mum ɗiɗaɓo ñande sappo lewru gonɗen ndu to Abuja lamorgo leydi Niger fama ko force armée malienne ɓe kolliri tigi wonde Mali e Burkina Faso kañumen ma nuldu délégation timmuɗo to ñamena hollide kay solidarité mumen hollide kadi wonde ɓe jaadani e guerre mo CEDEAO yiiɗi wadde to Niger musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceram ko ɗum ɗo wonno komin tongan noon kabaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñumen sehil men Saydou Abou Bah ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on